Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yaɓaɓe chaine men Polar Arab on calminama en jurama on ñaganama waɗire aɗa wiye so tawi ko ngol woni lawol magade ngol e yewde bindande men nde mbaɗata abonné e chaine he so tawi sohli hebde bindande ko nonne so ka jiɗɗo jangude arab walla defte aɗa jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñawol ayo ngaren e jokkol windande meɗen deftere Mukhtarul Ahadith windande men yawtude kalneɗen ko iza dakhala shahru ramadana futihat abwabu samai wa ghulliqat abwabu jahannam wa silsilati shayatin. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza dakhala shahru ramadana wihi ha lewru korka naati yimɓe kumi korka o wi futihat abwabu samai dammuɗe aljannaji godditte wal dammuɗe asamanuji godditte wa ghulliqat abwabu jahannama dammuɗe jayli godde wa sulsilati shayatin seyɗineji ɗi tange mbaɗe ceenuji. iza ra'a ahadukum ar-ru'ya yakrahuha falyabsuq an yasarihi thalasan walyasta'iz billahi minash shaitani thalasan walyatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi. Nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ina jangina en si tawi aɗa ɗanino jiiɗa koyɗol ngol ganduɗa ko ngol kulɓiningol walla koyɗol ngol a yiɗa ngal ngol laato o wi iza ra'a ahadukum sey goto e mon yi ar-ru'ya koyɗol ngol ganduɗa yakrahuha omo añingol o yiɗa ngol ɗon koyɗol falyabsuq an yasarihi o wi so fini yo tuut bange makko nano salasan laaɓi tati yo tuut bange makko nano salasan laaɓi tati walyasta'iz billahi yo moolo e Allah minash shaitani e seytan o moolo e Allah shaitan e ko yiko o mooloro Allah laaɓi tati walyatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi sa waɗi noon o tuuti bange makko nano laaɓi tati molimi Allah e shaitan laaɓi tati o wahlito si bange ñamo lelirno o leliro bange nano si bange nano o lelirno o leltoro bange ñamo ɗum waɗi o wi iza ra'a ahadukum ar-ru'ya so goto e mon yi koyɗol yakrahuha ngol o añi falyabsuq yo o tuut an yasarihi bange makko nano thalasan laaɓi tati walyasta'iz billahi minash shaitani yo moolo e Allah e shaitan salasan laaɓi tati walyatahawwal yo waklitu an janbihi alladhi ga bange makko kana alayhi mo wonirno o waklito leltoro bange goɗɗo. iza ra'a ahadukum ar-ru'ya yuhibbuha fa innama hiya min Allahi falyahmadillah alayha walyuhaddith biha wa iza ra'a ghayra dhalika mimma yakrahuhu fa innama hiya minash shaitani falyasta'iz billahi wala yazkurha li ahadin fa innaha la tadurruhu. wa iza ra'a ahadukum ar-ru'ya sey goto e mon yi koyɗol yuhibbuha ngol ɗo koyɗol noon taw aɗa yiɗi ngol fam fa innama hiya min Allah ngol koyɗol ummi koto Allah wadde falyahmadillahi alayha yo yettu hen Allah e ko yi koyɗol ko a ɗaniɗo koyɗitoɗa e nder koyɗol ngol e nder ɗoygol ngol koyɗol ngol jiɗɗa o wi sa fini ya yettu Allah paama ngol ɗo koyɗol koto Allah ummi kadi walyuhaddith biha ya yewtir ngol koyɗol ngol e ngol weli ya yettu hen Allah kadi jewtira ngol ƴeewa bandiraɓe ma yiɓɓe ma kalnaɓe koyɗol ngol koyɗoɗa ngol
wa idha ra'a ghayra dhalika non so o yi tana ɗum o yi koyɗol kono koyɗol ngol noon ngol ɗum no wani ngol welani fa mimma yakrahu fa innama hiya min ash-shaytan yo fam ngol ɗo koyɗol ummi koto shaytan fadde falyasta'iz billahi yo molo e Allah wala yadhkurha hoto jangto li ahadin hoto jangtuno koyɗol ngol li ahadin hay neɗɗo goto non hoto yewtirngol hay neɗɗo goto sa hoyɗi koyɗol kulɓiningol sa fini ngol ɗo koyɗol hada haalal ngol hay goto molo e maggol Allah tan deƴƴirano o wi sa waɗiri non fa innaha la tadurruhu ngol ɗo koyɗol lorlatamo so wi o hoyɗi koyɗol bongol o yiɗa koyɗol ngol laato so fini yo mola Allah e shaytan o wasa haltude koyɗol ngol so waɗiri nda non fa innaha la tadurruhu koyɗol ngol lorlatamo ɗum wadda ina jangina en ɗo sa yi koyɗo holno mbatta koyɗol gotol wono koyɗol ngol ganduɗa ummiri kota Allah wono koyɗol moƴƴol ma yetti hen Allah sey koyɗol bongol ummi kota shaytan ya mole en Allah وإذا رأيتم عمودا أحمر من قبل المشرق في شهر رمضان فادخروا طعام سنتكم فإنها سنة جوع نلاد الله صلى الله عليه وسلم إن جنجنين إنوي إذا رأيتم عمودا سأنجي بولل أنجي لوشل أحمر بديل من قبل المشرق تبنج فناج جيدون دم في شهر رمضان اندر لورو كورك ويفدخروا طعام سنتكم mofte nyamri hitande ko oɗon mbawa nyamde hitande mofte ɗum ko tagi o yifa innaha sanata jo sabu nden ɗon hitande wonata ko hitande heege no laaɗi enen jangina en wonde sen goni e lewru korka eɗen e nder lewru korka jiiɗen e asaman he bange funnange buulol boɗoyol jiihen buulol boɗoyol jiiɗe ɗum e lewru korka yen paam nden ɗon hitande wonata ko hitande heege nyamri sattan adi ko non yo yimɓe ɓe moftu ko ina mbawa wurde hitande yeɓe mbad épargne ko ɓe mbawa wurde hitande foti ko e gaweje mabɓe walla ko e maroje mabɓe walla ko e jawɗele kalisaji mabɓe yifaddahiru ta'ama sanatikum mofte nyamri hitande mon sabu nden ɗon hitande wonata ko sanata jo hitande heege ya Allah dande en e ɗen kitade iza ra'a ahadukum janazatan in lam yakun mashiyan ma'aha falyaqum hatta yukhallifaha aw tukhallifahu aw tuda'a min qabli an tukhallifahu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina jangina en wi iza ra'a ahadukum janazatan so goto e mon yi janaza yi goski ina ronda ina nawe o wi illam yakun mashiyan ma'aha o wi kanko so tawi o jeyaka e yaadoɓe e goskiki o jeyaki e nawoɓe goskiki hay so jeyaka henne falyaqum hatta yukhallifaha yo ummo ha goskiki yawta aw tukhallifahu wallani kanko e goskiki ɓe certa goskiki faye bange nyama kanko faye bange nan walla faye bange nan goskiki faye bange nyama aw tuda'a min qabli an tukhallifahu walla ha goskiki joƴƴine ko adi nde ɓe certata wadde so neɗɗo yi goskiki non foti ko goski julɗo
walla ko goski mo wona julɗo sa yi ɗum tan umma dar sai ka joɗinoɗo ha goski ki yawta walla ha certun walla ha goski ki joƴƴine nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o meɗi yiɗu goski o ummi o dari o yaki goski de ko goski yahudi yanke o jabtiɓe o wi beele yahudi yanke kam wona neɗɗo wona fettandu wadde nde enenne sen je goski ina adde yo en daro ha goski ki yawta ngam sako jokkeɗen hajuji meɗen walla goski ki joƴƴine ɗum waɗi wi iza ra'a ahadukum so goto e mon yi janazatan goski in lam yakun mashiyan ma'aha sai o yadani e goski ki falyaqum ya o daro ummo hatta yukhallifaha hawa serta e goski ki aw tukhallifahu walla goski ki serta e makko waɗa ɓe calɗo aw tuda min qabli an tukhallifa walla goski ki joƴƴine ko adina ɓe cartata nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ina jangina en ina wi'a iza ra'a ahadukum imra'atan hasna'a fa a'jabathu falyati ahlahu fa innal bud'a wahidun wa ma'aha mithlu alladhi ma'aha nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi iza ra'a ahadukum so goto e moɗon yi imra'atan debbo hasna'a joɗo aɗa wonno e bed walla an andi ɗo gonɗa jiiɗa debbo joɗɗo fa a'jabathu debbo o non yoɗimo hawimo falyati ahlahu yo yettoyo joom suudu makko ayi debbo o yoɗimo ha hakkile ma woni e makko o wi hol feere muɗum an ya ummo jaha sa jogino joom suudu jaha paya joom suudu ma jaɓa ɗum sabu fa innal bud'a ay hettere wahidun hettere nde ko ɗum wotere ko wone debbo joɗɗo oyo mo jiiɗa ha yoɗma hawma beltiɗa e makko ko wone makko ko e ko joom suudu ma jogi ko ɗum gotum ɗum waɗi wi fa innal bud'a wahid hettere nde ko wotere sabu wa ma'aha mithlu alladhi ma'aha joom suudu ma ko jogi ko hono ɗum tan debbo joɗɗo jogi walla ko debbo mo jiiɗa ko jogi ko hono ɗum tan joom suudu ma o jogi nelaɗo meɗi yiide debbo o hawimo o ummi o naati e galle makko o yetti joom suudu makko o yalti caggal ɗum o wi so goto e mon yi debbo joɗɗo debbo o jeeyi hakkille makko yoɗimo ɗum jogi joom suudu yo yaha yetti o joom suudu o sabu so yettima joom suudu o ko wonno e hakkille makko koye miijoji bonɗi ko ma ɗum iwo ɗum waɗi wi iza ra'a ahadukum so goto e moɗon yi imra'atan hasna'a debbo joɗɗo fa a'jabathu debbo o yoɗimo falyati ahlahu kankone yo yaha o yetti o joom suudu makko fa innal bud'a wahidun sabu hettere nde kone wotere wa ma'aha debbo makko ina jogi mithlu alladhi ma'aha hono debbo mo o yi o ko jogi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi iza ra'a ahadukum bi akhihi bala'an falyuhmadillahi wala yusmi'uhu dhalik o wi iza ra'a ahadukum so goto e moɗon hoyɗini bi akhihi a hoyɗima walla a hoyɗi aɗa yi bala aɗa yi musiba ina yani e bande falyuhmadillahi o wi yo yettu falyahmadillahu yo yettu Allah kono wala yusmi'uhu dhalik hoto haalan ɗum bandiko o an ka ɗaninoɗo jiiɗa koyɗol kono koyɗol ngol noon wona koyɗol moƴƴol yo yettu Allah
kono koyɗol ngol njiyanɗamo ngol hata haala mo ngol. Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi iza ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil imani. So on ji neɗɗo ina yaha juma ina arta ina heewa ko yahata jumaji, yo on ɗon mo jiiɗon de fashhadu lahu ceedono ɗemo bil imani limanagal. An aɗa hoddi e neɗɗo o juma daɗata ɗum, tisbar siyoni ko jaaɗo, takkusan siyoni ko jaaɗo, futura siyoni ko jaaɗo, geeƴe siyoni ko jaaɗo, salatu ko jaaɗo. O wi on ɗo mo jiiɗon ina sifiri ndanon fashhadu lahu bil imani, ceedono ɗemo limanagal. To joɗɗo fu mbiye karde kanko ko julɗo ko jom liman. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi iza ra'aytumul hariqa fakabbiru fa inna at-takbira yutfi'uhu. Wi iza ra'aytum si on ji al hariqa cumu waɗi e ladde walla waɗi e galle walla waɗi e suudu ɗo mbawɗon yiide jengol ina ruppiti fof ina huɓɓi, fakabbiru, o wi kabbire. Allahu akbar Allahu akbar. Sabu fa inna at-takbira ay tabbiranudu yutfi'uhu ina nyifa cumu. Wadde cumu suma ngadde ndiyam paabe wi heegu yo ɗum ko hen jiya, kono noon kabbiral ɗi ɓuri heewde fayde e gulal ɗi e goytali ɗi. Wadde kabbire ƴetton ndiyamju nyippon ɗum walla ƴetton kooce piyon hen. O wi noon so on ji ko jomum ronki ko fof kam ya habbir, sabu ma woɗɗo cumu tawma ngam dañde ndiyam ko caɗele, dañde ni faabotaba ko caɗele, kono ya wow habbirde si tawi a yi ɗum ɗon tan ngam kabbiral ngaran ma ko hunde we'amata. Iza ra'aytum si on ji al hariqa cumu fakabbiru kabbire fa inna takbira ayna habbiranude yutfi'uhu ina nyifa cumu ngu. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi iza arada Allahu biqaumin su'an ja'ala amrahum ila mutrafihim. Wi iza arada Allah, so tawi yehi ha Allah muuyi biqaumin e yimɓe, o wi ɓeɗo yimɓe o yiɗi e maɓɓe wadde su'an bonande, o yiɗi lebtude walla on lebte ɗe o yiɗi tellinde dow maɓɓe. O wi ja'ala amrahum mo wat fiyako maɓɓe ila mutrafihim e ardiɓe bewɓe maɓɓe, ngam salam so ɓe lebta bewɓe ɓe o lebtana wonduɓe e bewɓe ɓe. Iza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akuffikum wala tas'aluhu bi zuhuriha thumma la turadduha hatta tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha ja'ilun fiha barakatan. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi iza sa'altumullaha so oɗon ñaago Allah oɗon duwa fas'aluhu nduwara ɗemo bi butuni akuffikum e deedi nebbe mon, yo on bertu juuɗe nduworɗon. Wala tas'aluhu hoto nduwara ɗemo bi zuhuriha e keeci nebbe mon, woni ya wirtu jungo ngo kono hata hippugo, ya ajji jungo ngo mbasa hippude ɗum. So on duwima ha on gayni thumma la turadduha, hoto ngartire juuɗe ɗe hatta tamsahu biha wujuhakum, ha momiron ɗum jeese mon. Waɗi sahaji ya yimɓe mbi ayo tute juuɗe mon ngartiron jeese mon,
ko ɗon ɗum wayi sa duwima a werti juuɗe haɗama artirde ruttinde juuɗe maɗe ya artire e yeeso maɗa ya momtini yeeso maɗa holko tagi wi fa inna allaha ja'ilun fiha baraka sabu Allah ina waɗa hen barka Allah ina waɗa hen barka wadde sa duwima a werti juuɗe haɗama tellinde juuɗe maɗa juuɗe ɗe ya momtude ya momde e yeeso maɗa sabu barke ina waɗa hen ɗum waɗi nelaɗo wi iza sa'altum so tawi oɗon duwo Allah oɗon ñaago Allah taala tawɗo fas'aluhu ñaagora ɗema bi butuni akuffikum e deedi nebbe juuɗe mon wala tas'aluhu oɗon ñaagora ɗema bi zuhuriha e keceje ɗe summa la turadduha caggal ɗum hoto duttine juuɗe ɗe hatta tamsahu biha ha momiron juuɗe ɗe wujuhakum jeeje mon fa inna allaha ay Allah de ja'ilun fiha barakatan ina waɗa hen barka iza sa'ala ahadukum rabbahu mas'alatan fata'arrafa al-ijabata falyaqul alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu wa man abta'a anhu dhalik falyaqul alhamdulillahi ala kulli hal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina jangine ina wi iza sa'ala ahadukum rabbahu si goto e moɗon duwimo jomum ñaagimo jomum mas'alatan ñaagande a jogi haaju a ñaagimo yo Allah humtane haaju o fata'arrafa al-ijabata Allah humtanma haaju o walla hokkuma kon jinnoɗa andude ko o wi falyaqul on duwana on jaɓanaɗo duwa o yowi alhamdulillah jottor wodani Allah allazi on Allah mo ganduɗa bi ni'matihi ko e nemaji makko tatimmu salihati moƴƴereji timmata moƴƴere fof nde wonde ko e nema makko e moƴƴere makko wadde so tawi a dañi duwawu jabaɗo ana fof andi ko mbaɗannoɗa ka demannoɗo e ngesa ma jaɓi ka gaynannoɗo beyima baalima nayima jibini jencini walla ka julanki marchandise ma jari fof de ko wawi hen wonde walla ka ñagotonoɗo ɓiɗɗo joom suudu ma jibini e ko nandi hen ya wi alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat dañɗa moƴƴere fof yewi alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat o wino waman abta'a anhu dhalik kala fof ɗo mo ganduɗa dañi haaju duwimo kono noon haaju o suwa jaabede taw ka jinnoɗo ɓiɗɗo a duwimo kono Allah jabaki taw ka jinnoɗo gesa ma moƴƴo duwimo kono Allah jabaki taw ka jinnoɗo marchandise ma jar a duwimo kono kilineɓe garani taw kala fof ko wawi hen wonde falyaqul alhamdulillahi ala kulli hal ya wi alhamdulillah ala kulli hal wal alhamdulillahi jottor wodani Allah ala kulli hal e kala alhaal o wi iza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza sarratka so tawi yoɗima welima hasanatuka moƴƴere maɗa a yiɗa an moƴƴere nde nde mbaɗɗa ende welma ende yoɗma wa sa'atka mettuma musma sayyi'atuka bonande maɗa a waɗi bonande tan nimsoɗa ɗum musma hani a waɗa o wi fa anta mu'min faam wonde an ka julɗo neɗɗo mo ganduɗa waɗi moƴƴere nden ɗon moƴƴere kala fof nde siftori welta makko weltoto
o waɗi bonande ko nden ɗon bonande kala fu nde hakkille makko arti hen tan ɗum musamo ɓernde makko metta yo famde wonde on ko julɗo. Waɗo wi iza sarratka hasanatuka so tawi moƴƴere ma welima yoɗima, wa sa'atka sayyi'atuka bonande ma musma mettuma, anta mu'min an ka julɗo. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza sammaytumul walada muhammadan fa akrimuhu wa awsi'u lahu fil majlis wala tuqabbihu lahu wajhan. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi iza sammaytum so tawi on ginniri alwalada ɓiɗɗo muhammadan ginnirɗon ɗum muhammad, Allah hokkima ɓiɗɗo gorko ginnirɗa ɓiɗɗo muhammad, o wi ngel ɗon cukalel de ngel ɗon tigguyel fa akrimuhu teddine ngel, wa awsi'u lahu fil majlis njanyananemo e joɗndeli. Neɗɗo bi'eteɗo inniraɗo muhammad yo en teddin ɗum, so wi jonde yonti yon dokku ɗum place joɗo wasa ɓittede. Wala tuqabbihu lahu wajhan, hoto kuɗemo hoto ƴettaɗemo, oɗon mbiyamo yo Allah bonne, yo Allah mayde bonne ko ɗanni hen ɗenɗe konguɗi bonɗi, hoto kalanemo ɗum, yo Allah bonne yeeso maɗa. Sabu nelaɗo muhammad on ɗon ko tokor muhammad ɓurɗo windere nde, wadde noon ya teddinirmo sawabuni muhammad. Ɗum waɗi wi iza sammaytumul walada son ginniri cukalel muhammadun ginnirɗo muhammad fa akrimuhu teddinemo, wa awsi'u lahu njanyananemo fil majlis e jonndeli, wala tuqabbihu lahu wajhan hoto kuɗemo. Iza sharibtumul ma'a fashrabuhu massan wala tashrabuhu abban fa innal abba yurisul kubala. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza sharibtum so tawi on jari alma'a ndiyam, so ɗon jara ndiyam fashrabuhu njardire ɗum massan ciɓande siɓande, yardirɗum siɓande siɓande, kono wala tashrabuhu abban hoto njardire ɗum golƴante golƴante. Fa innal abba, sabu wolƴade ana yarirde golƴogol yurisul kubade ina rontina rafi ɓernde, rafi keeñe. Waɗi wi iza sharibtum so tawi oɗon jara alma'a ndiyam fashrabuhu njardire ɗum massan siɓande siɓande goɗɗo goɗɗo, wala tashrabuhu abban hoto golƴe ɗum non, sabu fa innal abba ene golƴade yurisul kubade ene rontina rafi keeñe. Ayo o wi iza salla ahadukum so wi goto e moɗon ina juula falyusalli salata muwaddi'in salata man la yadhunnu annahu yarji'u ilayha. Nelaɗo wi iza salla ahadukum so goto e mon ina juula, waktu yoni a salliginima a ari aɗa juula, on ɗon waktu falyusalli salata muwaddi'in yo a juulu baynotoɗo, yo a wano an e aduna maɗa e gurdam maɗa ko nguɗon juulu nguuto keddoroɗa ngu poɗɗa julde, sa juuli ngu a wonta julto wonko sabu nattata wonde aɗa kama. Ɗum waɗi o wi iza salla ahadukum so tawi goto e mon ina juula falyusalli salata yo juulu baynotoɗo. Juulu baynotoɗo woni holɗum? O wi salata man la yadhunnu, juulu on mo
fiɓaani mo sikkaani anna hono kanko yarji'u ilayha mo o juultungo abadan haa abada. Nden so tawi a fiɓi wonde an nguɗo juulu gootu keddotoɗa e ngurdam maaɗa, juulu ngol sikki alama juuldirngu no ɓuri jooɗirde e no ɓuri feewirde. Ɗum waɗi o wi iza salla ahadukum so gooto mon ina juula falyusalli yo o juulu salata juulu muwaddi'in baynotooɗo. Juulu baynotooɗo woni salata man la yazunnu juulu on mo sikkaani anna hono kanko yarji'u mo ruttita ilayha fewde juulu ngu abadan haa abada. Iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalatil jannata. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi iza sallatil mar'atu so tawi debbo juuli khamsaha waktuuji mum joyi debbo reeni ɗum juuli ɗum wa samat shahraha o hoori lewru makko korka o juuli darɗe makko joyi waktuuji makko joyi kala fu waktu jonɗo omo juula wa samat shahraha korka arno fu omo hoora wa hafizat farjaha o reeni farji makko wa ata'at zawjaha o ɗofti jom galle makko wi on de dakhalatil jannata naatata aljanna. Debbo mo ngannduɗaa waktu jon fof ko juulɗo lewru korka fof ko koorɗo ete farji makko omo reeni ɗum jom galle makko tan teene wa ata'at zawjaha o ɗofti jom galle makko on sikki alaa dakhalatil janna naatata aljanna. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi iza duyyi'atil amanatu fantaziri saa'ata qaala kayfa idaa'atuha ya rasulallahi qaala iza usnida al amru ila ghayri ahlihi fantaziri saa'ata. Nelaaɗo wi iza duyyi'atil amanatu so tawi hoolaare bonnaama yeebaama fantaziri saa'ata fando darnga. Sihi haa hoolaare yeebaama woni ko foti manam geɗe poɗɗe waɗeede ɗe tottataake joomum foɗɓe waawɓe ɗum ɓe ngansa banda ɗe darnga. Qaala woodi biiɗo kayfa idaa'atuha ya rasulallah holno hoolaare yeeborte holno ɗum bonnirte. Nelaaɗo jaabti wi iza usnida al amru si fiyaako ɓaggaama tottaama ila ghayri ahlihi mo wonaa joomum fantazir saa'ata fando darnga. Ngal ɗo gollal ina annda ko kaari waawi ɗum. Gollal ngal ƴettaa tottaa kaari goɗɗo mo ngannduɗaa anndaa e ngal ɗon gollal hay batte. So wi a fuɗɗiima yiɗe geɗe baaɗe noon fanda ɗe darnga. Neɗɗo janngaa keɓaa huunde hono sahaaji wiirte daña diplôme maaɗa bac maaɗa kono diplôme on ɗon goɗɗo totte ete a wonaa joomum fando darnga. Walla so wi place ina ƴeewe place o ko kaari ɓuri heen ganndal e kaari kono ɓaari kaari ko joom jawdi tan tottiri jawdi muɗum soodi on ɗon place ɗen geɗe so a yiɗi ɗon faam wonde fantazir saa'ata fando darnga. O wi iza daraba ahadukum falyajtanibil wajha. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi so gooto mon ina fiya yo reento yeeso saɗa haɓa e neɗɗo reento fiide e yeeso ngol saɗa neha suka reento fiide e yeeso ngol saɗa fiya almuudo reento fiide e yeeso ngol sabu yeeso ko e hoore ina waɗi danger so a rentaaka wonɗo memtaa heen joomum tan ina waawi haaɗa ɓuuɓa e juuɗe maaɗa. Ɗum waɗi wi iza daraba ahadukum so gooto mon ina fiya falyajtanibil wajha yo woɗɗite yeeso.
إذا طلعت الثريا أمن الزارع من العاهة. إذا طنت أذن أحدكم فليذكرني وليصل علي وليقل ذكر الله من ذكرني بخير. أيوة ando katene bindande meɗen nde siftine so tawi aɗa yiɗi bindande amin garoje jettama ɗone ɗon nde mbaɗata abonné chaine he ngam darsuji amin garoje mbawa yettadema ko noon siwikaji ɗe jangude arab walla defte aɗa wawi jokkodirde e numéro amin WhatsApp peeñowo ɗo. ayo ha gongol garani jokkol bindande meɗen Mukhtar Ahadis inchallah. Assalamu alaikum.